بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إنن بحديث النبي صلى الله عليه وسلم إنن بباب والقلال نهالا مونين جولده ebo solnugo to huugo nde rentingo bo ha accugo julde en kocino yoga hadis jiha babul man. وعن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة رواه مسلم. كجبها جابر التي يردمه ويمنني نلا صلى الله عليه وسلم دون ويا hakkunde gorko be hawtango Allah ceniɗo e non bo be hufranago Allah ceniɗo ɗo accugo julde nden annabijo o wanginan ha hadisol man ɗo hakkunde ɓi adama be ukkanago shirku malla kufru ɗo accugo julde. Ɓi adama to nyande ani tampugo dina ma ko yottinimo ha julde man be hore muɗum o acci, na o accu dow o yejjiti, na o accu dow o ɗaani, na o accu dow o nasti koma o soyi famgo to o woni, nama o andi wakkati nasti julai ha wakkati man wurti timmi o julai yama ma kadi bo na marrare wore en julde man o acci ɗum o waɗi ɗum sera non. Annabijo wi ɗum man ɗo kanjum man wiyete hakkunde mako be keferaku. To o yottake ha non kam mana o nasti keferaku, wartan o kefero, wartan o kawtanowo Allah ceniɗo. Nden la shakka hadis man ɗum hadis mangol jamum, ɗum hadis mijiningol kulningol jamum ha julɗo. Nden ɗum waɗan ɓi adama kam no dina mako ɗelmiri, dina mako tampiri, no o fe'irani gedde fu o habda o luttida be julde kam o habda o luttida be mum, o habda o ɓoca ɗum, o habda o darano ɗum ngam o heɓa o luttida be inde o julɗo, o luttida be inde o julɗo. Ma to nyande julde man bo warti nder acca ɗum kam ɗo kam juldam kuman be hore muɗum man ɗo hulantemo her muɗum. Yamol ɗon jotta kam juldam kumako kam luttanna walla luttata, o keferona walla o julɗo, yamol ɗon les majo. E nden julɗo o yerdanta ko hore mako o yotto ha darja ka. وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وجبها بريدة الله يرجمه جبها النبي صلى الله عليه وسلم نبي جبي الكوال قلنغ الحق دمين بمأبكم جولد حق دمين ببنغناي جول به alkawal gonangal hakkunde meɗen julde be dow julde ɗum kitortoɗen kamɓe man ɓe julɓe na walla na ɓe julɓe. Kala wi ɓe nasti silama fu julde nden kitortoɗen dow be maɓɓe, e nden ɓe julɓe na walla na ɓe julɓe. Ngam man kadi faman tarakaha faqad kafar, on accuɗo julde man ɗo kanko man o hufrake. Goɗɗo acci julde o warti o julata wala bo sababuji jabniɗi o accu non, ngam non darja julde man foti ha mako, o man kam o hufrake, bi mana o warti o kefero. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasan. Nden ɗo man fu ɗum hadisol man mana magol gotel be hadisol calinongol kadi funi ɗum wommiɗinan, ɗum sembiɗinan ha dow mas'ala julgo, e ɗum hokkan kaltol bo catugol wala gaɗa magol ha accugo julgo. Ngam man kadi ɓi adama julɗo o rento julde kam sey lotta teddina ɗum, kormina ɗum, kuwete ɗum. Nden yakeji mako no nga'i ha tampere dina mako fu julde kam ta o jaɓa sendirgo be muɗum. وعن شقيق ابن عبد الله التابعي المتفق على جلالته رحمه الله قال كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. رواه الترمذي في كتاب الإيمان بإسناد صحيح. وجاءها شقيق ابن عبد الله تيدو تابعيجو pottaɗo bo dow mangu mum Allah ceniɗo hinno mo o wi sahabu en annabijo sallallahu alaihi wasallama
wala hunde nder dewe ɗo ɓe darata accugo nde ɗum keferaku ɗo ko luti julde e nden dewe luttuɗe kam fu wondo julɗo o acci ɗum ngam tampere ɓe darata o waɗi keferaku o wa'itake keferaku foti ɗum latto ɗum zakka, foti ɗum latto ɗum sumaye, foti ɗum latto ɗum hijju, foti ɗum latto hande ɗum dewe goɗɗe mauɗe ha dina man fu ɓe darata o hufrake sina julde man fere mo en julde kam to goɗɗo acci ɗum ɓe ɗon dara keferaku nden o fu kadi nder ko yani sembiɗinta masin ha dow mas'ala accugo julgo man ɗo kanjum man ɗum mauɗum jamum ɗum micini ɗum jamum e nden accuɗo julgo man ɗo to warti wala geldi kam e nden ƴamol mangol ɗon les mako kanko man o kefero na walla na o kefero. To banni kadi ɗo hadisi bakin tati jawmu deftere o waddani en ɗi fu maji ɗo ɗi ɗon cappo accuɗo julde man ɗo kanko man foti o laato o kefero ngam man modiɓɓe lesdi gewti ha les majum ɗo kam non bana zahir maji wa'i ɗo na bana ko wangi ha maji o hufroto ɗo non man o hufroto bi mana keferaku mangu gurtinangu mo dina warta o kefero en o sendiri be dina julɓe to pami ɗum ha mako o teframa o tuba o tubai kam julɓe kuda be mako o kefero e nden be man sende be debbo mako e nden be man ɗo warta to ndo o mayi julɓe kuwatamo iratamo ha kawrije julɓe wala dondontiral hakkunde mako be fami mako latiɓe julɓe to kam non o wurtoto dina man be sifa makka bannina walla kai hadisji man kam ɗi mana maji tawtilte nden ɗo ɗum ɗon mari kadi konguɗi ha modiɓɓe ɗo kadi ko jamahir ko ɓurnal modiɓɓe man goni dow muɗum nder maɓɓe imam en mauniraɓe man bana abu hanifa ba malik ba shafi'i e non riwaya ha imam ahmad nden ɗum riwaya latika cembitka ha masaba woni dow mum kanko man o hufratako be sifa kakam hufratako keferaku gaɗangumo o wurto dina man pet non kam warti o kefero julɓe kuda be mako o kefero kam wurtatako banni yo dow man kam to wondo yimɓe goɗɗo ɓe pami o julɗo ɗo jaɓi o julɗo ko wangi ha mako pat o julɗo amma ɓawo ɗon wangi o acci julgo ɓawo ɗon wangani ɓe o mayi juletena o julatake kam to kongol ngol kam ɓe julan mo ɓe kasna mo ɓe iramo ha kawrije julɓe nden fami mako ronan mo nden lutta banni kadi nden o lutta kita mako kam o goɗɗo ba'itiɗo kabiraje goɗɗo gaɗɗo kabirawal gaɗɗo geddal mangal jamum e nden be man kadi o huuci ha Allah ton kita mako huuci ha Allah o kulanteɗo kam jamu o kulanteɗo jamu e yama bo Allah ceniɗo yaafo mo to muyi be enɗam muɗum nden ɗo wiyete ko ɓurnal modiɓɓe man fu goni dow muɗum e nden bana yani ko ɓe tuwugoto dow muɗum bo hadisji goɗɗi ɗon yani hadisji goɗɗi ɗon kollanɗi goɗɗo bolwuɗo kalimatu shahada o gonɗinɗo ɗum o mayi dow majum ɗo kanko man o nastan aljanna no kugal mako wa'i fu o nastan aljanna e nde non kam na latto kadi mas'ala julgo na wolwaka ha ton to o nasti aljanna ha alahira bo ko o nastuɗo yite bo na be man juldam ku mako kam na tabiti kadi ɗo bana hadisji ɗiɗo man bo kanji man ɗo ɓe ɗon eftira ɗi kadi to ɗum keferaku lattingu pamaru na ɗum keferaku lattingu mangu nden wari her hadisji goɗɗi her kuuɗe goɗɗe fu annabijo o hutiniri yani waɗgoɗe ɗum keferaku amma modiɓɓe eftirayi ɗum dow ɗum keferaku gurtinangu ha dina nder majum annabijo alayhi salatu wassalam wi sibabul mumini fusuk wa qitaluhu kufr hutgo muminijo fasikare amma habgo be mako ɗum keferaku annabijo waɗi habgo be muminijo ɗum keferaku amma na pottal keferaku man ɗo wurtintamo dina innama ɗum kugal nandangal be kuɗe heferɓe non bo wari her hadisji goɗɗi annabijo alayhi salatu wassalam wi gikkuji ɗiɗi her ummatore mako kanji man ɗo ɗum keferaku nden o waddi yani musɓugo her leƴƴi e non man bo ɗiɗaɓol bo niyaha alal mayyit ani woyugo dow mayiɗo woya be sautu limta e nden be musɓugo her leƴƴi yani musɓana ha lenyol muɗum tampina
annabijo siforake ɗum keferaku, amma na modibɓe ɗo eftiri keferaku man ɗo na ɗum keferaku gurtinangu diina. E non bo annabijo alayhi salatu wassalam wi to wondu goɗɗo o witana mako hey kefero, goto maɓɓe kam wartidan be kalimawol man, bi mana mo o wi kefero man ɗo to non kefero kam hoca ɗum, e to na kefero o wi ɗum non bo ɗum warta dow mako kankon warta o kefero. enen ɗo fu ɓeɗo poti ɗum wurtinta diina. E nden kadi banni man ɗo wari jur ha wolide shari, ha wolide annabijo alayhi salatu wassalam, amma be non fu modibɓe eftiri ɗum kadi na ɗum gurtinojum diina. E nden be man kadi modibɓe mawɓe man ɓe mbi ni kam accuɗo julde kam ko kalimaji ngari dow o kefero bo ɗum eftire dow ɗum keferaku pamaru, na ɗum keferaku ha haɓɓere gurtinangumo ha diina. E nden ɗo man ɗo kanjum man wiyete jogaɗum ha men, kanjum wiyete ko yaɗata be ko woni ha madhhab imam malik rahimahullah. amma ɓeɗo potti to wondo goɗɗo o acci julgo amma bo o fewnan wajibago julgo man, o yankiran julgo man, o kam kita mako feere. to wondo o julayi to o ƴamama bo o wiya kai julgo ɗo ma na ɗum wajibi, na Allah wajibinayi ɗum dow yimɓe, jule joyi man ɗo ma Allah wajibinayi ɗum, to goɗɗo yiɗi ma fottanimo ma o jula, to o julayi bo na jam wala ko waɗata. to kamɓe mbi'a julde man o hufrani nde, ɗum kam na o acci julde, ko o accayi julde oɗo jula man ma ɗum kam to non wiyete aqida mako non o haɓɓi ha julde man, na ɗum farilla, o haɓɓi ɗum nafila, to goɗɗo yiɗi waɗa, to yiɗa jam Allah nangirta be majum, kamɓe mbi'a wurtoto diina be yankirgo ma ko latti ɗum larurajum ha diina. enen kadi ɗo wiyete dammuɗum ko yewta ha les man kadi. e nden man kam hadisi man ɗo ɗi ɗon yani cattina masin ha masala accugo julgo, ɗiɗon gaɗa julɗo kadi to o acci julgo kam silama man ko man be hore muɗum mijini ɗum her muɗum, silama man be hore muɗum wartan ɗum nokku lural. wodi modibɓe woɗɓe nder ummatore laran ɓe o fufroto o wurtoto diina man fu, ko ngam ɓurnal kam fu ɗon laara hanko man o wa'itake kabirawal kam mangal jamum, amma o wurtatako ha diina. to kadi be man hani julɗo masala to warti hala julgo man kam kanjum kam sai o jogo ɗum juuɗe ɗiɗi, sai o hakkilana ɗum boɗɗum, nani no o yotti fu ta o yeebo, ta warta o julayi, sakkoma o taƴo julde man wakkati njunga o julata ɗum kam mijini ɗum jamu mawɗum jamum ha diina. gontinirɗo be bannon bo o lorto o tubana Allah ceniɗo, o tubana Allah ceniɗo. nden jule mako ɗe o yeebi man bo o habda o yoɓa hakkilo. nden ha o timmina deidei fodde nde o yeebi man o ɗuɗɗina tubanugo Allah ceniɗo ha dow majum. to wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.